بصر، إرادة، علم، حياة، جاء الخبر. وكونه حيا مريدا قادرا، ومتكلما سميعا مبصرا، وعالما جل عن التمثيل والطبع والتعليل والتعطيل، واللون والطعم وجسم أو عرض، وما على الله أمور تفترض. وكل ما جاء بلفظ يوهم أوله أو قل فيه ربي أعلم. والقدر أعلم خيره وشره بأمره وحلوه ومره، ما شاءه كان وإلا لم يكن، إذا قضى أمرا يقول كن يكن. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo o naatani en e dambugal fii fiqhu mawɗo on, lasli mawɗo on. Ɗum ko lasli findeeji ɗin e ngootankaaku ngun, ko ɗum ɗon woni fiqhu mawɗo on. Ɗum woni aslu mawɗo on. Yani usulul aqaid wa tawhid e usulul fiqh. Usulul fiqh on anndugol ñaawooje ɗen e dalilji ɗin e ellaaji ɗin, e ma'akhid, al ahkam al fiqhiyya al far'iyya, on woni fiqhu tosoko on. O wi, "Wa ma yajibu alal mukallafi", e ko waɗɗii hellifaaɗo on. Si neɗɗo hellifaama, woni kellefiya ko fawegol, lannditoregol, jonnegol responsabilité. Inno e waɗu ɗum ɗo, waɗaneɗaa ɗum ɗo. Tawa ɗum ɗo, sakko waɗeɗaa ɗum ɗo. Woni kellefiya. Si tawi on tigi hellifaama, o fawaama, ko honɗum waɗɗii mo anndugol, ko honɗum waɗɗii mo waɗugol, ko honɗum waɗɗii mo woɗagol? O wi, "Awwalu waajibin alal mukallafi." Ko attii waɗɗaade hellifaaɗo, maanaa hellifaaɗo, piiji buy no waɗɗii mo, kono ko honɗum attii mo waɗɗagol? Waɗɗagol ko farlagol, ko tawa bee on tigi waɗa. Waajib, no woodi waajib kifaa'i, no woodi waajib ayni, maa fard kifaa'i, fard ayni. No woodi waɗɗiiɗi goo, wonaa e hoore gooto kala ɗi waɗɗii. Kono non no waɗɗii hoore jamaa on bee goɗɗo waɗa. Ɗum ɓen waajibun kifaa'iyun. Ɗum non si goɗɗo waɗi, maa gasa e ɓe waɗde ɗum ɓen, si ɓe waɗi haray luttuɓe ɓen, ɓoggol ngol ɓortike ka daaɗe maɓɓe. No woodi waajibu ayni, o fardu ayni, ko tawata mo bee waɗa. A ɗaɓɓira an, yaa waɗu an tigi. Piɓle ɗen, fiɓugol ngol, goɗɗo fiɓantaa goɗɗo. Goɗɗo hoolantaako goɗɗo. Goɗɗo hutantaako goɗɗo. E dewe goɗɗe goo, wano laaɓal ngal, wano julde nden, wano korka kan, e nannditayɗi non ɗin, ɗum ɗon ko huunde waɗɗiinde. O wi'i ko atti non waɗɗaade o neɗɗo hellifaaɗo, ma'rifatullahi, ko anndugol Allah. Yaqiinan, hara kadi ko e hoore pellet. Wonaa anndirgol mo sikke. O wi'i, "Fa'rifi, anndu ɗum." Anndu wonde ko atti waɗɗaade hellifaaɗo, ko anndugol Allaahu on e hoore ganndal pellettiwal. O heɓa ilmul yaqiin wonde Allah no woodi. Ko honno o anndirta ɗum? Ko yaw yi'en o, ko o anndirta ɗum ko maandeeji ɗin, ko ko Allah tagi kon, ko ɗum woni dalil woodegol Allah. Ɓay alaa haqqille yimɓe ɓen fof no jaɓi wonde huunde moƴƴintaa hoore mum. Ko tagaa moƴƴintaa hoore mum. Haray no woodi ko tagi ɗum, no woodi ko moƴƴini ɗum. So a yii piiw no wona to hara anndaa ko hombo moƴƴini kun, kono a wiyataa kun ɗoo ko kañum moƴƴini hoore mum. He o téléphone no laaɓa, ndaara ko kanko moƴƴini hoore makko, kanko tagi hoore makko. Haqqille jaɓaa ɗum. Ɗum ɓe inni, "Al ba'ratu tadullu ala al ba'iri, wal atharu yadullu ala al masiri." O wi jaañeeje ɗen no tindina ko ɓakki ɗe kon. Tawi hay jaañere na'i no ɗo. Batte teppere ma batte holsere holli wonde goɗɗum rewi ɗon. Awa, ko yi'uɗen ɗo aduna ɗo, hino leydi, hino kammu, hino naange, hino lewru, hino koode, hino hendu, hino yimɓe, hino daabeeji, hino ɗum moƴƴinoraani tun. Ko ɗum ɗo dallinorta fellita wonde Allah himo woodi. Ɗum no waɗɗi ma. O wi, "Wa innamal alamu," o wi, anndu ko woni non tagoore nden fuu, turran nde denndanaagal, haadithun ko nde heyɗunde. Woni haadith, hara nde huunde alaano, hari alaa, non woodi. No ay hara neeɓi ko ɗum woodi. Kono wonno ñande ko hari alaa. Alam ko ko tagaa kon fuu. So wino awalim, tagooreeji ɗin, ko ɗon ɓurnoo moftude. Kono ɓay waɗde alif e lam, no waawi jaɓane naatay ɗon. Ɓay alamul malaika, alamul insan, alamul jin, alamul hayawanat. Yani ɓen aduna, fi yimɓe ɓe, yimɓe ɓen fof, e malaika, e jinna, e kulle, e daabeeje, ɗum ɗo fof, ɗum ɗo fof ko alam. Kala ko tawata wona Allah, ko e alam on tawa. Ɗum ɗo fof turran, ko denndanaagal muɗum, jami'an, haadithun, ko ko heyɗi. Wonno hari ɗum fof ko Allah. Wonno tawi ko Allah tun woodi. Tawi na leydi woodi, wona kammu, wona naange, wona lewru, wona koode, wona malaika, wona yimɓe, wona hay fus, hay huunde alaa ko woodi. Kanko bajjo. Non o tagiri ɗi seeɗa seeɗa. Ko atti tagude e piiji ɗi an yi'otooɗi ɗin, ko karabol ngol. Yiɓa arshi on e karabol ngol ko honɗum atta tageede, haala buyno toon hakkunde yimɓe tawhiidi ɓen. Tawi karabol ngol o inni yo ngol winndu, ngol wi mi winnda honɗum, winndu ko wonata kon fof, haa ñande darngal ngal dari, ngol winndi. O wi, "Wallahu, Allah non mawjudun ko o woodaa, qadimu ko o ɓooyuɗo, mo alaa ka fuɗɗi," wiyete azali. Si yiltama ɓaawo, ko azal wiyete. Si yarama yeeso, ko abad. Ɓaawo kanko alaa ka o fuɗɗi, yeeso alaa ka o hattata. O wi, "Waarisu ko o ronoowo." Maana ɗum ɗo holli wonde tagoore nden fof kadi lannay, o heddo kanko tun. So e ronoowo, ko roneteeɗo on, neɗɗo si o maayi, o acciri goɗɗum ɓaawo, kanko o wi'ete ko roninɗo. Mo o accani ɗum on, mo ɗum yahta e juuɗe mum on, on wiyete ronoowo, lontotooɗo. Ko kanko woni ronoowo, bi maana tagoore nden fof ñande goo tawa kadi nde alaa, fof lanniino, heddo mo kanko gooto, Rabbul Alamin. Wa qaimun bi nafsihi, ko daraniiɗo hoore makko. Bi maana, nahnu lasna qa'imina bi anfusina. Na'tamidu ala Allah subhanahu wa ta'ala. Na'tamidu ala, ya'tamidu ba'duna ala ba'din. Enen, on tigi darantaako hoore mum. Maana daranɗo hoore mum ko gaynanɗo hoore mum tawa o hatojina hay fus. Enen en waawataa wuuride noon. Hara no woodi ka ɓahiɗen, no woodi ka tuugiɗen. En ɓahi en tuugini e Allah on tawa. Kadi yoga e meɗen wonde piiji goo tawa no tuugini e yoga. Tawa ko woɓɓe jogii dépense woɓɓe, ko woɓɓe ñawndata woɓɓe, ko woɓɓe gardata woɓɓe, ko woɓɓe ɗum wonaa qaimu bi dhati enen. Kanko no Allah qaimu bi dhati, hay gooto alaa mo wiyata wallan ɗum ɗo, ma tambano lan ɗo, ma jogan lan ɗo, ma huntanan ɗo haaju ɗo, ma aynan ɗo, ma tambolan ɗo, rondolan, alaa. Wa dhu ghinan, ko jom ngalu. Maana, ko alɗuɗo yo, yani, alɗuɗo, o hatonjina e hay huunde. Kanko fof mo jogii. Fof himo jogii. Ko kanko jonnata kala hatonjinɗo. مخالف himo luutondiri لخلقه e tagu makko ngun. مخالف لخلقه. Ɓay tagu makko ngun taw kamɓe no woodi tagorne fof, no woodi ka fuɗɗi, no woodi ka hattoyta. Kanko non alaa ka o fuɗɗi, alaa ka hatta, anndi ɓe seedi. Tagore nden fof no woodi ko gaynata, no woodi ko ronkata. Kanko non alaa ko ronkata. Anndi ɓe seedi. Tagore nden fof no woodi haray on tigi anndi fof ko anndi, ko humpiti, ko jogi renseignement o, no woodi ko anndaa. Kanko non himo anndi piiji ɗi fof. Anndi mo set kala ka naɓirɗaa. Hakkunde kanko taguɗo on e ko tagi kon, a tawa eno luutondiri. Si tawi fottoyi e cenku e sifaaji, tawa eno luutondiri e cende buy. له الثناء, mantoore nde woodanii mo, jarnugol ngol woodanii mo. Kanko woni haanaaɗo jarneede nden, yani الثناء له, الثناء wonno hamza on itta fii yo lannoode sadru on e lannoode ajzu on yo wonu gootum, yani sadru on ka fuɗɗi ɗon, ay, وقائم بنفسه وذو غنى, ɗon woni sadru on. Ajzu on woni مخالف لخلقه له الثناء. Ɓay ɗo غنى, ara ɗo ثناء. Sina ɗum ko الثناء. Mo jogii, yani mantoore nden, jarnoore nden ko kanko jeyi. Arabu ɓen, si tawi ko haanunoo sakkitoreede kon fuɗɗoraama, ko heewi kon haray ko ɓe faandi wonde ɗum ɗo ko hasr, ko bir ɗum ɗo pet. Sina ɗum ko الثناء له. Wano o wi'no, "إياك نعبد." إياك ko ka maa tun, نعبد men rewata. Woni tartibu ɗum ko نعبد إياك, meɗen rewe. Kono si na meɗen rewe, ɗum tindina wonde men rewata kadi goɗɗum goo. Ii, meɗen rewe an kadi. An men meɗen rewe. Kono si wi إياك نعبد, ko an tun men rewata. Idan, له الثناء, ko kanko tun woodani yettoore nden, jarnoore nden. وواحد, ko o gooto, في ذاته, ka zaati makko. Ka zaati makko wonaa allaaɓe ɗiɗo. O maraa adjoint, o maraa ɗimmo, o maraa tammo. Zaati makko alaa sinaa kanko tun. Ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala wi, "لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا." Ko gooto, si tawii no woni ko allaaɓe ɗiɗo, e zaati mo bee e zaati muɗum feere. Si zaatiji ɗin seedi, faaleeji ɗin seeday. Si faaleeji seedi, yamirooje ɗen seeday. Si yamirooje seedi, yamirteeɓe ɓen seeday. Si yamirteeɓe ɓen seedi, sonko aroya hakkunde yamirteeɓe ɓen e hakkunde yamirooɓe ɓen e hoore mum. Ko ɗum waɗi hakkunde men enen, si wonii tun fewjooɓe ɗiɗo, pehe ɗen luutondire. Fewjanteeɓe sentoto, jooni ɓeyda jokka oɗa, ɓeyda jokka oɗa. Ko e nder ɗum pooɗude arata mo ɓe jingana mo jokki. Aroya haa fetta. Dan kanko ko gooto. Ka zaati makko, وفي الصفة, ay وفي صفاته, ko non kadi ka sifaaji makko, ko o gooto. Ko o sifori ko, hay huunde alaa ko sifori non. Alaa mo kafidi e mum. Wuurugol hara maayataa, on sifa. Ko kanko tun jogii mo ka. Ganndal ngal alaa ka hatti. Kanko tun jogii ɗum ka. Dolnugol waawa waɗde piiji ɗin fof, ko kanko tun. Yondinagol tawa kañum no gaynani hoore mum kañum tun, ko kanko tun. Idan, ليس كمثله، ليس كمثل الله, alaa wa sifa Allah, شيء, hay huunde, alaa ko wa'i eɓɓindirte e Allah, wi'e Allah e ɗum ɗo ɗo no fota, alaa. فاعرف, anndu ɗum ɗo goy, فاعرف, anndu ɗum ɗo. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Alaa, aaya Qur'aana wi, hay huunde alaa ko wa'i wa Allah, Allah ko nanoowo, ko yi'oowo. له, no woodani mo, كلام, haala. Allah yewta. O wowlay so ko faala wowlude ko. No o wi, "وكلم الله موسى تكليما." O yewti Muusa yewtere, o haalani mo haala. Haala kan, كلامه, Sifatun lahu wa qa'imun bi dhatihi. Wa huwa la yanfadu, la yanqati. Lakinna ahadahu yanqati. Ko nde o faala yewtude o, o yewta ɓeɗo ko faala yewtugol ko. Tagi joni ko yewtowo no jokki, no jokki, no jokki ni tun, wasa hoɓɓini radio, hara no taƴonirta. Ko, yani ko o, yani mumkinu at-takallum. Himo no gasa ka o wowla. Saanga o faala wowlude, o wowla ɓen ɗum no. So o faala ko wowlugol, o wowlata. No woodani mo haala, yani mo mari haala, o yewtay. Qudratun, doole, kattande, mbawdi, imo waawi. Ko ɗum si o tagi ɗi asama'uji e ɗe leyɗeele, e ɗe maaje, e naange, e lewru, e yimɓe, e jinna, e daabeeji, e leɗɗe, e piiji ɗin fof. Mo jogii doole, mo jogii kattande. Ɗum kadi ko sifa makko. Qudra la tantahi, la ta'jaz. Sam'u, no woodani mo nanɗe, o nanay. Basar, mo mari giiɗe, o yi'ay. Wa huwa as-sami'ul basir. Himo nana. Ko ñuungi sino yahude no tippude e feto. Teppere ko ngi tippata kon Allah no nanti ɗo jenti. Himo reeni ngi kadi. Iradatun, muuyaande. Ay lahu iradatun. O muuyay, muuyugol ko haa, ko yiɗugol waɗugol huunde waɗa. Seede ko o muuyoowo, ndaaru ko o tagi kon no seedi. Ka yimɓe ɓen. Woɓɓe waɗa ɓe daneeɓe, woɓɓe waɗa ɓe ɓaleeɓe, woɓɓe juutuɓe, woɓɓe raɓɓuɗuɓe, han? Woɓɓe labaaɓe, woɓɓe kaanuɓe, ɓe sewɓe, woɓɓe sembuɓe. Ko muuyugol, ko faalegol, "Ah, ɗum ɗo ko ni mi yiɗiri yo waɗ. Ɗum ɗo kadi ko ni mi yiɗiri yo waɗ." Naam, ilmu, ganndal, ay lahu ilmu, mo mari ganndal. Sabu mo ndaari ko tagi ɗum, e no tagiri no, mo tawa ko ganndo waɗi ɗum. Hayatu, mo jogii ngurndan, himo wuuri. Jaa, yani jaa, a on o itti mo fii wota teddu. Ɗum ɗa ɓura, ɗum ɗa wawi ko peesugol o woni, ko bee feppa. Ɗo noon so addi hamza o tun haray ɓurti ko woni ka sadru kon. Jaa al khabar, khabar ari e ɗum ɗo, ɗum ɗo lintaade ɗo fof. Aayeeji Alqur'aana e maakuuji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tabintinani ɗum Allah, wonde Allah ko yewtoowo, wonde ko o jogiiɗo doole kattande, wonde ko o nanoowo, ko o yi'oowo, ko o muuyoowo, ko o ganndo, ko o wurɗo. Ɗiɗo sifaaji jeɗɗi, ɗiɗo Ash'ariyankooɓe ɓen no tabintini ɗi. Ash'ariya. En anndi ka sifaaji Allah ɗo, e askintiniiɓe ka Lislaam ɓen, ɓe waɗi pecce. Woɓɓe goo tabintinana Allah sifa hay gooto, o wi naa yen sifo, naa yen wi himo nana, naa yen wi himo yi'a, naa yen wi himo muuya, naa yen wi himo wuuri, naa yen wi himo ko ganndo, naa yen sifo mo hay fus. Wano Jahmiya en e Mu'tazila en, kamɓe ɓe yaari non. Woɓɓe goo tabintinani mo sifaaji ɗin fow haa wi'i wurin enen e makko en seedaa e huunde. Ɓen ɗon woni ɓe inna ɓe mumathila, ma ɗum mushabbiha, ma mujassima. Ɓen ɗon kadi falji few. Woɓɓe goo tabintinni sifaaji goo, waɗi ta'wil sifaaji goo, ɓoyli sifaaji goo, en ɗiɗo na en tabintinni. Ɗum ɗo woni Asha'ira en e Maturidiya e woɓɓe goo. Ɓe inni wano ɗiɗo jeɗɗi, ɓe inni ɗiɗo ɓe tabintinani ɗi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma as-sifatul fi'liya wa ma yumathilu al-a'da, ɓe wi ɗum ɗo na en tabintin. Yani sifa golle, wiigol jooni o tikkay, o weltoto, o jalay, o cippoto, o fotondira e arsh, wi ɗum ɗon na en, hay en nandinii mo e meɗen. Kono ko tawata no wayi wano tere, wano yeeso, juuɗe, belerru, ɓeyduno ka nani tabitan Allah, si nan hara en nandini, wi Allah no mari belerru en. Enen kadi en mari beleñi. Ɓen Allah no mari junngo, enen eɗen mari juuɗe. Allah no mari yeeso, eɗen mari yeeso. E, o haray ɗum nandi de. Tawi. Jooni noon o wi Allah no wuuri, hiɗen wuuri. O wi Allah no nana, hiɗen nana. O wi Allah no yi'a, hiɗen yi'a. O wi Allah no muuya, hiɗen muuya. Ah, ɗon ka nandaali ɓe inni, ah, ɗo enen ko men kon ko embere meɗen, kanko ko makko ko embere makko. Awa gasi menen ka ta kadi ko ɗum men wiyata. Fa jawabukum ala anna lillahi ma yaliqu bihi fi as-sifati allati athbattumuha lahu huwa qawluna wa jawabuna fima athbatnahu wa nafaytumuhu. Lahu ma yunasibuhu wa lana ma yunasibuna. Ngam woɓɓe goo wonɓe ka laawol ɗaɓɓaangol Allah tawa hara koye ngol laawol wonɓe, ɓe tabintinani Allah kala sifa e innde ko o tabintinani hoore makko, maa ko nelaaɗo Allah on tabintinani. Kono ɓe inni ko honno? Ɓe inni no en anndaa. No ɓuri en haqqille few. O, himo nana? Ii, himo nana pellet. Kono ko honno o nanirta? Ɗum en anndaa. Naa ɗon nanirten no enen. Enen ko ɗi noppi ɗo, hara no waɗi ka appareil mum ga ko he hito ngon arɗo yaha transforme o yo to artoya non ara ka ɓernde ga, yaha ka haqqille, ɗumanno. Kanko naa non de. Hiɗen yi'a enen, yi'ugol men ngol no hatonjini taho, tawa ko jalbi, no jalbeni. Si niɓɓiti tun en yi'ata. Kadi ɓe woofoode yiite nden ɗo, ɓaleeri e ndaneeri, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, ko ɗum ɗon fof composé woni yiite nden si waawe yi'ude. Ko makko ko nanu wayi. Min anndaa. Kono non himo yi'a. Idan ko non ƴetteten kadi wonde himo cippoo ka tataɓal jemma sakkitiingal. Ko pellet, naa no cipporta no, naa no avion cipporta no, naa no ascenseur cipporta no, naa no goɗɗo cipporta e leggal no, wona naa non few. Kala wo no miijorɗaa wonde ko non Allah cipporta, anndu naa non. Himo wuuri, hiɗen wuuri, kono ngurndan men ɗan naa gootum. Enen ngurndan men ɗan ko bee ñaama, ko bee yara, ko bee waɗa ɗum ɗo, ko bee waɗa ɗum ɗo. Kanko ngurndan makko ɗan laawel si, ko naa ɗum, naa bee ɗum. Wa kawnuhu, wongol mo hayyan ko wurɗo, muridan ko muuyuɗo, qadiran ko hattanɗo, wa mutakalliman ko o yewtoowo, sami'an ko o nanoowo, mubsiran ko o yi'oowo, wa aliman e ko o ganndo. Ɗum ɗo, o laatike ɗum ɗo, o woni, kono jalla, o mawni, o toowi, o feƴƴi, o ɓuri, ani tamthili, gaayi yemɓindirgol, eɓɓindirgol, inna ɗum ɗo ko mislu ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo no fota. O ɓuri ɗum. Wa tab'i, ma wi'gol ko jikku, ma ko naturel, ko wiyetee tabu, ko woodegol. Jooni enen tabu ko wonde far'u on ko iwi ko e aslu on, no humodiri. Maana boobo o ko e yumma makko e ben makko o iwi. Ɗum woni tabu. Kanko nano o, ɗum ɗon o wi'ataake telen ɗon few. Wa ta'tili, wa ta'lili, ma ellingol. Ɗum ɗo wonata sabu ɗum ɗo. Si ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗi, yaltoyay ɗum ɗum ɗo. Ɗum alaa ton. Wa ta'tili, ma ɓolɗingol, ɓolɗingol ngol ko ittugol, ko riiwugol sifaaji makko ɗin few e innde makko ɗen fof. Wano Jahmiya en e Mu'tazila en no ɓe waɗiri non, ɓe inni Allah na en sifa ma e hunde. Si tawi o sifaaka hay fus, haray o alaa. Haray woni adam. Si innama wiyataake mo wuuri, wiyataake mo woodi, wiyataake o alaa, wiyataake mo nana, wiyataake o nanata, wiyataake mo yi'a, wiyataake o yi'ata, wiyataake mo anndi, wiyataake o annda. I ko honno woni? Haray nana adam. Ɗum ko faljere. O wi ɗum ɗo fof himo toowi, himo ɓuri e ɗum, himo seni, himo laaɓi e ɗum ɗo. Kono kadi wal lawni, e mbaadi wiigol ko ni couleur makko on wayi. Wa ta'ami, ma dakamme wiigol si a metti taway no haaɗi ma, no lammi ma, no rijji ma, no bayɗi. Wa jismin, e ɓanndu, aw arad, ma ko watta yaha ara. Arad, wano neɗɗo wonde haray mo selli, nawnaare aroya. Ara tawa mo nawni, woni arad. Fewndo ko ɗum ɗo weeɓiti. Yahoya ɗum ɗo muta, cellal ngal yaltita. Ko arad. Ara tawa ko baaso alaa hay huunde, ko ɗum ɗo weeɓiti. Ɗum ɗo muta, ngalu ara yaltita. Ara tawa o alɗiino. Ara tawa ko o waawaaɗo, ko o sokaaɗo, ko o jaasinaaɗo, ko ɗum ɗon weeɓiti, ko ɗum ɗon reenuɗaa fewndo. Ɗum ɗo muta, aroya tawa o laaminoke, o teddi, o waɗi ni, o waɗi ni. Ko ɗum wiyetee arad. Ko changement ji waɗayɗi ɗin, iwa e alhaali goo, wonta e alhaali goo, Alla kanko nan o waɗi. Tagore nden non ko non wayi kañum. Dawamul haali minal haali fi haqqil makhluqin. Wonugol stable e huunde wootere tun, tun, hara changement alaa. Ɗum ɗon e tagore nden ko impossible. Wonde ko wi'ɗen kon taw, wonde ko alɗuɗo, wonde ko waasuɗo, wonde mo njanɗi, wonde mo fanɗi, wonde mo selli, wonde mo nawni, wonde mo en forme, wonde axe muɗum. Allah subhanahu wa ta'ala o annditaake mbaadi couleur, wiyee ko ni couleur makko wayi. Wonaa o annditaake so'irde mo mettugol inna, ko Allah, so a metti a taway no lammi ma no haaɗi. O, wa ma ala Allahi, alaa e hoore Allah, umuurun, piiji, tuftarad, farleteeɗi. Inna jooni Allah ɗo bee o waɗa huunde kaari. Ɗum alaa ɗo. Tagugol en, wurna en, wara en, malna en, ma malkisa en. O waɗi tun, ɓay mo faalaa waɗde. Kono wiyataake ɗum ko farilla, ɗum ɗo bee Allah waɗa huunde kaari. Oo. Wa kullu ma jaa, o wi kala non ko ari, bi lafdin, e konngol, yuhimu, tawa adday wa sikki sakka jiɓe ko honɗum woni ma'ana mum. Wa'itay wa si tawi Allah e tagoore makko nden nanndinaama, konngol ngol nanndi ɗum wano no ko faali won wi'ugol junngo Allah, e yeeso Allah. Si ɗum ari, o wi awwilhu. O falji, la tu'awwil. Naqul la tu'awwil. Ta'wil wa sarfu lafzi an zahirihi ila ma'nan akhar li qarinatin tadullu alayhi. Te ta'wil ko ittugol konngol ngol e ma'ana ɓurɗo feeñude ko konngol ngol firata kon. Takkina naɓira nokku goo. Jooni, si innama junngo, ha, kaari no mari, kaari no juuti junngo. Ma'ana attoɗo yaltande ma ɗon, ko faamata ko nango junngo ɗo, ko ngoo ɗo. Kono no jogii ma'ana suuɗiiɗo. Ma'anaaji ɗiɗi. No fira dokkal. No fira doole. Ani e inne, nan ɗo junngo hewta hoore. Ko ɗum faandaa ɗo? Nane ko ngoo ɗo ngo hewta ɗo. Hein? Haa fewndo junngo an hewta hoore. Maanaa mum, fewndo mi alaa doole ɗum ɗo, mi waawataa waɗde ɗum ɗo, maa mi waawataa okkude ɗum ɗo. Inna fulanun lahu yadun alayya. Kaari junngo makko ngon no e hoore am. Maanaa himo okkoran mi, mo wallitoo mi. Kono ka innde Allah ka sifaaji makko, en ƴettirtaa non waɗgol ta'wil. Inna jooni ka Allah wi ɗon, "Yadullahi fawqa aydihim." Ka o tabintinni kanko Allah junngo, imo mari junngo, Nelaaɗo tabintinni ɗum, o wi, ɓe wi ɗo kamɓe, Asha'ira en, Ash'ariyankooɓe, ɓay o ɗo koye aqida Ash'ariya, koye ɓen finde ɗon kamɓe on, ɓe woni e mum. Woni julɓe buy jokkuɓe nden finde fii kala, Abul Hasan al Ash'ari, o yiltirno e nden finde ɗon few, o accitirno ɗon fes, o ari e finde salafu salih. Kono taalibaaɓe jokkunooɓe ɓen, ɓe jaɓaali kamɓe yiltaade. Ɓe tawi e kala ko, yani, inɗe ma sifaaji Allah subhanahu wa ta'ala ko yowndiri e tere, ma ko yowndiri e golle makko, ɗon no ɓe inna ko ta'wil, ko yo naɓire maana goo. Ɓe inna e junngo ngo, faandaaka junngo ko annduɗen kon, naa ɗum ko doole, ma ko neema. Ko ɗum o wi'i, ya waɗ ɗum ta'wil. Aw wo ma ɗum, qul wi'u fiihi, e ɗum ɗon, ko nanndi ko wa'intinnata kon tawa welaa faamude, wi'a, "Rabbi a'lam," ko Allah anndi. "Allahu a'lam bi muradihi." O kayfu on, ko honno ɗum ɗon to fawwi. "Allahu a'lam bi kayfiyati." Kono si o wi junngo, kala si ɓay ko Arabu woni wolde, no, honno Arabu wi junngo, honno Arabu wi yeeso, honno Arabu wi cippagol, honno Arabu wi tikkugol, honno Arabu wi weltagol, honno Arabu wi jalugol, honno Arabu wi fotondirgol. Mo annda. Maana on no annda, kono kayfa on ko honno, kono woni en annda. Kono wasi Imam Malik ɓaawo lanndama, o ayo, "Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa." Allah huuɓuɗo yurmeende on, o fotondiri ka arshi makko. Goɗɗo lanndi mo inni, ene ko honno Allah gerdi haa o fotondiri ka danki makko? Ko honno o woniri toon? Imam Malik inni, "Al-istiwa'u ma'lum." Fotondirgol no annda maana muɗum telen ka Arab. "Wal kayfu majhulu." Amma ko honno, ɗum ɗon anndaaka. "Wal imanu bihi wajibu." Gomɗingol nde Allah no fotondiri ka arshi makko, no waɗɗi ɓay o wi'i o fotondiri toon. "Wa su'alu anhu bid'a." Lanndagol ko honno fotondiri toon, ɗum ko bid'a, no ngari ɗum anndaaka. Nelaaɗo lanndaaki ɗum, lanndaaka ɗum. Sahaabaaɓe lanndaaki Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko honno Allah fotondiri toon? Ko ɓaawo aro jooni yimɓe wonni naati e philosophie ji. Gannde Yunan, philosophie ji ɓe maɓɓe naati e nder ko julɓe woni e janngude ko. Ɓe wonno e lanndagol piiji ene Allah tigi on ko honno, ko jawhar, yani ko matière, ka na o matière. Si tawi ko matière, koko ɓowri ka, koko waɗni no jogii couleur, no waawi feccitaade, waɗa détail o, détail o, mo jogii tere, mo jogii ɗum, an ɗum anndaaka. Wonde gannde goo naata e goɗɗo e problème ji. Idan, kamɓe ko noon ɓe wiiri ɗo, wi'a waggol ta'wil, e wi'gol Rabbi a'lam, ɗum ɗo ko faljere, ko aqida ash'ariya, ɗo ɓe jaɓantaake ɗo. O wi wal qadar, koddoriye o, i'lam, anndu, anndu koddoriye. Annda khayrahu, moƴƴere muɗum, wa sharrahu, e wororde muɗum. Ɗum ɗo, on koddoriye bi amrihi, ko e yamiroore Allah. Kala ko yiɗa koddoriye, kala waɗi ko Allah yamiri, ko Allah muuyi. Hay ko watten bakkatu kon ko Allah muuyi, hii. Goɗɗo ina a ko ɗum Allah muuyanta, haa kadi kadi o nanngitira en. Eey, ko noon o muuyirta, o nanngitira en. Ɓay ko watten dewe kon kadi ko kanko muuyi e hoore kadi o yoɓay. Si en wi'i, ɓay ko kanko muuyi en yeddu mo ta o lettu en, haray wi'ete kadi ɓay ko kanko muuyi en rew mo wota o yoɓu en. Kono a yiɗa ka responsabilité fii lette, ɗon on ɓe jaɓaali. Kono ka njoddi ka kado ɗon kan hiɓe jaɓi. Koko metti faamude fii o koddoriye Allah. Ko ɗum waɗi, min qadimi zaman, gila neeɓi, yimɓe no waɗi feddeeji tati. Fedde goo, ɓe inni, hey, koddoriye, tenen ka golle men enen, koddoriye alaa toon. Ko enen desidanta hoore men, eɓɓanta hoore men, waɗen ko faalɗen. Allah alaa, naataako, ukkataako toon few. Ɓee ɗoo ɓe falji ko waɗi. Maanaa mum e nder laamateeri Allah ndi, no woni toon ko huɓindaaki. Enen golle men ɗen, ɗum ɗon naata e laamateeri makko ndin, ɗum ɗon o fuy ko o waawi alaa. En waɗay ko o yiɗi.